Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Nodditane lan koto kindi alman. Andi non ɓe kala ko ɓe jokki ka seragal. Min Payku Saare miɗo andi. Seede ɗum ko goonga. Yo ɓe heɗiti o audio ɗo. Ɓe anday ko ka payku mi woni innde. Kono ka duuɓi ko mi mokoba. Ko mi andi kon hino ɓuri ɓe tiiɗude. Ay non ko min ɓe faala tiindaade. En julbay diina maɓɓe. Seede ɗum ko goonga. Noddite kindi alman ɓe heɗito ɗo. Naam. Bonjour à tout le monde. Alsoma, mi salmini on fof moɗon. Haray, pour la mise en place de notre bureau CERAC ici à Cologne, nous avons choisi la date de 25 janvier, samedi sur prochaine, samedi yontere arowo ɗo. Ñande 25 janvier. Haray meɗen, haray mi landi si tawi haray en fof ko en d'accord. Haray yandi waɗe hito. Ɓe wona ɓe d'accord, waɗa hito. Donc haray adresse on ka watte, ka waɗata ɗum, adden, yahen, fotten, joɗɗinen bureau men on. Voilà, ko si en joɗɗini bureau men on, waawen yewtude, annden non jooni ko honno piiji ɗin yaarata enen e direction nationale on. Aray ko ɗum ɗon, e fii salon on ha heɓike. Jooni fii ñaametee on kadi, ɗum ɗon kadi, inchallahu, ɗum ɗon kadi heɓoto. Jooni ko ndaarugol ko honno si tawi defanay ɓe en. E ko honno haray mo kala no haani waɗude hito, si tawi haray ko d'accord, tawi na d'accord. Yandi men jeeji on, fii Allah fiyete mo kala waɗu hito. Yandi mi jeeji on. Woni d'accord, wona d'accord, haray on tigi waɗu hito tun, o andina en position makko on. Anden ko honɗum ɗumannote ɗen. Haray membre du bureau ɓe, o bureau on waɗanooma, kono ɓay en annda fewndo ɗo ko honno décision yimɓe ɓe woniri e battane ɗi yewtereeji e ɗuma. Aray woɓɓe huli, e woɓɓe mi annda ko honno découragé ke maa ko goɗɗum. En tout cas ɗo gooto forsaaka, kala ko ndaarugol ko honno waaweten warrude si en décidi huunde, si en waɗande, si en wattande. Ɗum ɗo ko fii CERAC on. Fii mouvement soutien CNRD o, ɗum ɗon kadi haray ɗen projet, ɗen inni ɗum ɗon ko honno, ko monsieur le président, ko président Amadou Diallo, ɗum ko Jobala, Krefeld habbi ɗen, o yewtida e ɓe ɓe Bruxelles, e kañum ma en windani ambassade on, iɗen habbi ɗum résultat ji, on réponse ɗon. Hara innama monsieur Barry e monsieur Touré, Touré no waɗanno en, no waɗuno texte, jooni hari ko ndaargol ko honno on texte ɗon, ko ɓeyditen ma ɗuyten e goɗɗum e muɗum. Haray ko ɗum ɗon haalda. C'est ce qui a été dit. Donc, on attend maintenant la réaction. E ko groupe ji, c'est deux groupes qui sont différents, mais c'est les mêmes personnes qui travaillent dans les deux côtés. Donc, si nous avons peur, CERAC est plus moins problématique que dire qu'on va soutenir le CNRD ici. Là, c'est un autre problème. Donc, si le petit problème qui est là nous a désisté, a fait désister beaucoup, ou bien quand les gens font des, comment je dis ça, des messages au niveau des réseaux sociaux qui vont venir nous empêcher. S'il y a eu beaucoup de gens qui sont découragés à travers ça, ils n'ont qu'à toujours signaler ici. On va prendre des mesures par rapport à ça. Donc, c'est ce que je voulais dire. Merci beaucoup. J'attends votre réaction pour qu'on puisse évoluer. Inne koto kindi. Ka mi andi ɗon ko Mamadi Doumbouya jokki kon. Wona kanko o petit personne. Waɗɗo groupe uji. No moɓindiri yimɓe. No toro ko ñaama. Min Payku Saare mi ronkata andude. Ɗum ɗo holli on taw. Directant gooto. Maƴini seragal. Bonniɓe hakkil. Jiiɓi programme ji maɓɓe telen Europe. Fewndo ni mo kala no faala sortade. Sabuna gongaji men ɗin. Konngol men gootol, Seragle moƴƴinay duuɓi ma hitaande, konngol men gootol reway ɗum laɓɓina. Enen e Seragle no aywa ndiyan e saabunde e conci tuunuɗi, e régulay ɓe haa ɓe laaɓa, ɓe annda ko ɗum woni honɗum. Ɗum ɗo ko coup en avant on ni. Koto Kindi, min sa tindike lan. Ko ɓuri e fanɗude, a annda hay Mamadi Doumbouya ronko fiya. Sa yahi Ousmane Gewal no renimi, anta a ukko lan, sa ukkike lan, jiiɓa diina ma jiiɓoto e nder saare nde. Mi fenanaali ma, lanndo fiyan haa humpitoɗa, parce que je suis très, très dangereux pour toi. Donc, haray o yii déjà ɓe fuɗɗike lancondirde. Sukaaɓe ɓen Alman, kala hawɗo vidéo, yo partage mo. Seragle e hoore mum ko ɓe sikki kon hino suuɗi, min Payiku Saare miɗo anndi. Ko menen ɓe innata avant-projet. Menen ko men avant-projet. Menen ko men avant-projet. Goɗɗo wata daraade yeeso amen sina men fanko. Meɗen anndi puyji buy men fanko tun. Awa Koto Kindi. Ko fiyo yimɓe ɓen ñaamu, men naɓante defooɓe si Allah salaaki. Jaaraama, albarka ma. Merci beaucoup.